Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe jeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e ruɓindu jayndele moɗon no dañirton ɗum subaka foof amin dañi kadi weltare huccide e moɗon oɗo subaka altine hande caggal nde ganduɗa min jooɗima balɗe ɗiɗi min koccodirani e moɗon ko yewende tan min goni wadde goto foof salminama e inde kono kadi manama e yettore fulfulde foof ɗo woni kala kono kadi serenɓe amen min jejjitani ɗumen goto foof min jettima e muɗum min dicci koppi amen amin ñaago duwaw ɗum noon ko bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde bonum gorko sehil muɗum Amadou Moussa an bisimilla ma Amadou mbaɗima Aissata Ndiaye jaam Allah waale maɗa a salminama no fewi kada yewnama vraiment yewnama no fewi balɗiɗɗe machallah balɗiɗɗe ene joni ɗum noon ko weltanademo no fewi kadi e weltade huccidde bandiraɓeɓe no gowɗen wiide kala subaka so huccidde mabɓe gam humnude aadi bila aadi salade aadi ɓuuri firtude ɗum aadi men e mabɓe yonti ko roɓɓino mabɓe jayndeji ɗum noon ko wiideɓe tan ha joni jarnudeɓe ko noon kadi e weltanadeɓe sababude golle mabɓe tiɗɗe ɗeɓe goni e waɗande haalirde nde walla mbiyen Ayaw men biteɗo to Pindi TV noon tigui Amadou ko ɓuuri tengtude hande ɓuuri tengtude ne wayno ko haala gota e nder jandeji leydi Sénégal ne wayno ko konngoli Amadou Ba woni jagoɗo kalfinaɗo gueɗe Sénégal naaɓe e toon to caggal leydi kanko noon ne wayno ummi tigui e deƴƴere makko ɗum ɗon noon ko yewtere wotere nde o bismono o suuti hen konnguli jaaji ma en gandu ɗum e nder jayndeji men leydi Sénégal noon tigui Amadou wadde puɗɗortoɗen ko Sud Quotidien tigui nden ɗon jayde no mbiɗen ni ari koye kanko mo ganduɗa ko biteɗo Amadou Ba ɗum ɗon noon ko konguɗe kewɗe ɗi o suuti so kay wonde ha joni mbiyen so tawi omo jogui ɗama walla mbiyen yidde makko fewde e wonde hoore leydi ko noonne kadi eko yewti ko e 3e mandat ko fate banggue mawɗo leydi ndi hani e joni joni o koppaji ɗi o wiya wonde o meeɗino kay hokkude mo ganduɗa ko Ousmane Sonko eko fate banggue campagne muɗum e présidentiel ɓennuɗo ɗo ɗum saabi noon jayde wi ko Amadou Ba ne wayno tan ummima e deƴƴire mum Libération nden ɗon jayde ne wayno arti tigui koko yewti on ɗon fannu ɗum ɗon noon ko ha joni mbiyen cihlagal makko hani e ko ganduɗa ko woni hakkude makko e mawɗo leydi ndi ko nonne kadi e tumede wonde walla mbiyeni sikkede nano tan wona e haare gam lomtogol mawɗo leydi ndi Macky Sall to ha tengti noon to banggue APR ɗum ɗon noon e gueɗe kewɗe caggal nde o tuuma gam kay hokkude koppareje fewde e landa biteɗo Pastef mo Ousmane Sonko Amadou Ba wokkiti konnguli muɗum kewɗi eko yewti e nder jayde witende Libération ɗin konngudi noon ma en ƴettu hen seeɗa e wiide makko noon kanko kay omon ɗo tan o liggonto ko mawɗo leydi ndi ɗum ɗon noon finde muɗum hayso tawi on ɗon wimo yo ya o liggoyo walla o wonoya toon to Ndiayen Pendaw ɗum ɗon kay mo wat sababude yidde gollanade leydi makko noonne kadi e golladade e mawɗo leydi ndi kona ɗum ko o holliti wondemo kay dimo to banggue gollal saabi noon kala ko wiya yo wat tan o waɗat ɗum ɗon noon e caggal nde o jabti namde e wiide makko ina wayno tan caggal nde mawɗo leydi ndi suuɓa ko timani taw hay lebbi jeenayyi haalde hen ko yewti ko lomtu muɗum to banggue APR ko noonne kadi e to banggue gardigo leydi ndi ɗum ɗon lawɗi no fewi ene wayno wona yewtere hande nadde ko noonne kadi o arti e cihlagal makko walla mbiyen e jokkodiral makko e Mactar Cissé ko noonne kadi e Yakham Mbaye e Farba Ngom e Cissé Lo wonude Ousmane Sonko e Sori Kaba ɗum ɗon noon ko toɓɓe tati jowaɗe ina tawe e nder jayde wittende Libération jayde Rewmi Quotidien ko hen arti caggal nde o tuuma wonde o walliti Ousmane Sonko e ha joni mbiyen e sumgoji ɓennuɗo ɗo ɗi ko noonne kadi e jokkodiral makko walla cihlagal makko e mawɗo leydi ndi Macky Sall ko noonne kadi e ha joni baylugol koppareje meɗen franc CFA kanko Amadou Ba o suuti gongaji makko ene tawe e nder jayde Rewmi Quotidien jayde Walfadjri nden ɗon wayli sawru mbaggu nde arti noon koko yewti ko e so renaki walla mbine ɗamaw ma kay artiri hono hoorejo jagorɗe ɗo e leydi men Sénégal jayde ne waɗa namdal walla mbien ene sifo hol tan kay no mawɗo leydi ndi fiɓiri ne wayno jugde ɓeɓe ganduɗa ɓe ko opposition L'As Quotidien nden jayde ne wayno arti ko e goɗɗum Mimi Touré jabtima Abdoul Mbaye caggal nde sunno konngudi e yontere yewtude ɗo nde ɗum ɗon noon kanko hono Aminata Touré holliti wonde ko Abdoul Mbaye wawa tigui yafade mawɗo leydi ndi caggal nde ittimo e gardigo hoorejo jagorɗe Vox Populi nden jayde ene wayno ari ko e dawrugol ha hande ɗum ko caggal mo ganduɗa ko maître Madické Niang eno jayde wiiri khalife général des Mourides ene wayno neldi Moustapha Cissé Lo gam kay ayo yaltu halaɓa ceer e dawrugol kanko noon Cissé Lo konngudi makko ne tawe hen kono tan ma guddita jayde Vox Populi e wiide makko noon holko khalife o wimo
ko toɓɓe tati jowaɗe tawate koye nder jayde witende Vox Populi. Quotidien le quotidien. nden jayde ina wayno yaw wayli sawru mboggu ari ko yewti ko e jobdi mbiyan ko fate banggue kuɓɓam leydi men Sénégal caggal nde ɓeydi jayde nan wino wayno ko les lumières des bitey mo ganduɗa kay ko kam tan ardi hono goomu walla mbiyan galle Sénélec e wiide makko noon omo arta tan ɓe ganduɗa ɓe kay hono jobdi ndi jogori ƴellitirade walla mbiyan no ƴellitiri e wiide makko noon yoɓoɓe ko tolni e facture mo ujunnaje 3 ha ujunnaje 5 ɓen ɗon facture aji mumen ma ɓeyde ko tolni e temedde ɗiɗi e nogas pawɗe ɓe ganduɗa noon ko yoɓannoɓe facture mo ujunnaje 6 ha ujunnaje 7 ɓen ɗon ma facture mabɓe ɓeydo ko tolni e ha joni mbiyen walla ni yoɓoɓe ganduɗa ɓe kay ko 32 ujunere walla mbiyen tigui ɗum ɗon hay ma ɓeydo ko tolni e capanɗe walla mbiyen ujunnaje 6 pawɗe e halis meɗen CFA ɗin ko goni makko jajji noon ene tawe e hello 5 e jayde witende quotidien le quotidien hay temedde ɗiɗi heewi Le Soleil jayde guendire nde ene wayno kañum arti koye goɗɗum ko yewti ko e ɓamtugol lawol laana jordi ummade ɗo e wuuro lamorgo ngo fewde toon to Bamako wuuro lamorgo leydi Mali ɗum ɗon noon jayde wi tan ko toɓɓe 6 ɓurde mantinade gam kay wawde ɓamtude ngol ɗo lawol bitengol hono Dakar Bamako. L'Observateur L'Obs jayde groupe Futur Média suɓi ko wadde jillu toon to ndokku walla mbiyen wuuro witengo hono Kër Marema Mbeng wuuro ngo ganduɗa kay e wiide jayde nde oɗo saaha ina tan tigui e ha joni mbiyen e gueɗe biteɗe wat boniyankagu woni tan wuuro ganduɗa ngo ko jihadiste en ɗum ɗon noon ko gam tigui rewde ɓe ganduɗa ɓe kay ko habtantoɓe walla mbiyen daraniɓe omo ganduɗa ko biteɗo Lamine Ndiaye mo ganduɗa kanko tigui e joom suudu makko biteɗo hono Aïda Sagna ɗum ɗon noon jayde ni sifo hol tan no hotɓe gonɗon wuuro ina wayno codirte walla mbiyen no nawirte gam yaade ina kapton yo hono jihad jayde Stade ko ɗon guddirten roɓine men jayndeji e oɗo subaka hannde jaynde noon ne wayno ari tan koye ɓiɗɗo Sénégal najo mo Liverpool hono Sadio Mané ɗum ɗon noon eno wiri jaynde ko kanko tigui ɓiɗɗo Bambali najo o mona tan ɓeyɗo fodde Liverpool fewde kay e titre muɗum to banggue championnat ɗum ko duuɓi 3 caggal nde ɓe ƴettani tigui ndin ɗon kuberi kona ɗum ko noon jaynde wi ko Sadio Mané ene wayno timmitini hitande 2019 tawi noon ko timmingol bangol fayida sababu noon ko loggudimo bidde hanki hakkude makko e Wolverhampton logol ngol ganduɗa ngol kay saabimi haaɓe pooli tigui e on ɗon match kona ɗum ko jayde ni sifo Mané loggi ko tolni e capanɗe 6 but toon to championnat mbo Angleterre tawi noon koye nde hitande o heeɓi hen loggude ko tolni e 24 but kanko noon Mané caggal ɗum ɗon o suuti konguɗe wiide makko noon ne wayno ɓe tigui janggi hono heure aji ɗi mbanno e hitande yewtunde saabimi noon hikka ɓene tabal mawgal kona ɗum ko jayde ene sifo e mbade kuptidinde Liverpool ne wayno timmitini match muɗum capanɗe 5 ɗeɓe petti toon to Anfield tawi ɓe nanani muñe woni ɓe piyaka ne wayno ko ɗum ɗo wonno ko tonguinɗani roɓino men jayndeji o subaka noon tigi Amadou ko ɗum min tonguno wadde udditan ko ɓoore wonde woni tan e banggal fait divers walla mbiyen gueɗe rendo noon Amadou hannde yeehi ko ɗo ɗo ganduɗa woni ficelle mbadan ɗon ɗo ficelle noon wonmo ganduɗa yete ko féticheur walla mbiyen bilejo mo ganduɗa yete tawama ina warti walla tawama ina welta lekki ɗum ɗon noon o wasi fittandu mokko kanko oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa yettete ko Faye kanko noon o dañi tan ko duuɓi 50 kono kadi amo jogui mataw tan sukaɓe limore nde noon haala kono sukaɓe ina ɗeesi hewde kono ko omo jogui kadi joom suudu kanko mo ganduɗa yette o tawama kiiɗo lekki noon amo welta ganduɗa wiyama ko bartiɗo goskiki nawama ɗon ɗo ganduɗa woni hôpital mo Grand Bourg Amadou ko ɗum ɗo tan woni hande ko ganduɗa woni yette fait divers amen fait divers o noon Amadou ene ƴewtinde ko mbiyannomi ko tan wartade nde ene ɗeesi hewde seeɗa e nder ladde nde ene ɗeesi hewde aɗa surtout e ngal ɗo gueɗal eɗen gandi hande to leydi ndi tolni ɗo gueɗɗe ganduɗa hande yimɓe hewɓe ene wayno natti ene wayno mbiyen gonɗinde Allah sen belami mbiyen hakkude laañi foof tan jakori ko ɓe ganduɗa ɓe ko waɗoɓe gueɗe woni wileɓe ene gueɗe mbaɗi noon joni noon ɗum ɗo kadi ko hunde ganduɗa hay so tawi kamin noddi to banggue losko woni ko wiyete ko hono enquête haɗata kam enen haaloɓe ɓe ga dow eɗen jogo hen ha joni sikki sakkaji kewɗi beele ko bartiɗo walla beele ko baraɗo ko wawi wonde foof kam eɗen gandi enquête ma waɗa hen tigui hono mbiyen gollal muɗum kono kam aysata haade nden eɗen gandi ko gueɗal ngal ganduɗa ngal hande ina hawni
en hawni no feewi sabu e nder ladde wuro ngannduɗaa ngo wiyete ko Fissel eɗen nganndi Fissel kadi tawte ko e nder diwan mo Mbour te kadi eɗen nganndi ko ladde ɓurde woɗɗude e nder Sénégal ɗum ɗon noon ko kawisaji nanɗo ɗum tan mbawɗen wiide sabu joomum kone wayno ko liggotoɗo joomum kadi ko joom ɓesgu joomum kadi aussi hoɗi koye ladde ɗeɗo namde fof walla ɗiɗo sikkeji kala hannde nanɗo kono kam ko kawisaji Allah mawɗi woni ɗo henne ko ɗum tan mbawɗen wiide en mbawa hen junnade no fewi noon tigui Amadou en mbawa hen junnade holko saabi ɗum ɗo beele ko beelo wirdu ko ɓuurimo doole hay goto anda beele mette nanguimo walla tawa hoore makko mataw woni haqqille makko woni ko timmani ɗum ɗon foof wiyete ko ko gueɗe ganduɗa so ndendinama ne wawi wonde hen goto walla tawa ni ko baraɗo ɗum foof ne wawi wonde kono enquête ma wot ko holliri so Allah jaaɓi ɗum noon Amadou ko ɗo tan edduten uddeten banggal ngal ganduɗa woni yiyete fait divers men ɗum noon Amadou ko jarnude tan woni hen e ɓe ganduɗa yite ko yeeɓiyankoɓe e hettiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɓeɗon noon en cuɓima hen kadi ko wiide tan mayirde hitande ma en cuɓo ñande foof ɓe ganduɗa min beltina ɗumen ɗum noon o mo ganduɗa woni Ramatoulaye Touré ene woni yete bannaji naɗo ni woni toon to diwan mo Italie kañuma min ne jarno ɗum e kadi omo ganduɗa woni Ceerno Ly toon to diwan mo France e Abou Keita ne woni toon to diwan mo Mauritanie e kadi kawam ni wiye Moussa Bala walla Moussa Bass woni ko toon to diwan mo Mauritanie e kadi Ousmane Diallo kañum to Italie woni ɗum noon bandiraɓe ko noon tan mbaɗe commenté mbaɗon eme hoto yejjite wadde eme vidéo o saabu ne waɗi hen fayida no fewi on jarama bandiraɓe ɗum wonno komin gaddannomon e banggal hande revue de presse moɗon Ndeye Fatou Massaly hen no e banggal caméra o Aissata Ndiaye Amadou Moussa an koccodirno ɗon